goɗɗo ɗum haɗata ɗawata bonnata joni Allah janggani wurdude kaddaka ndilli keɓe janggaji arde fade wi kiño gaynaka sogga binom aynaɓe ndenda pucci mboɗo ɗum wasani ñalande gorko pullo ayna waddi ene tekke genol baban gorloji bakkoto baban gole e Samba e ñeebo dande wona ganduɗa dokkil fawti hujja ba yero Samba yero bojel o wi Dia Oumar Samba mbimomenam en kaldi haala jamma ha joni weeti haala kane heeɓi gaari ndi ene nani ɓene ndilli e koye noon hande noon ko ɓuuram yeru ganduɗa hoorema le 1 deuxiéme mois l'an 2024 ko ɗo ena mbimago gonɗen aten guendi fulɓe towngo ganduɗa raɗigo jeeri timgo e waalo gawde e nammade tiimi ɗumen ne ganduɗa ne mbaɗi gumboɗe nde piindi kala e jontaɗo catal kala e jontaɗo albarka moon yo Allah joni judden hen balɗe jamma goto noon kolce tati ɗo hen e aten gueɗɗi fulɓe albarka worɓe hebbiyaɓe hanɓe ɓe bonnani pulago taniraɓe yalade jaaje manggal sadi kay sanga ɗawɓurɗema e mbuluma tama e jaaje ɗuma kala ɗum jamma yettade maɗa joni gama bawɗo yande e gaynaɓe ɓuke Mamadou haɗata ɗawata bonnataji kala jani wakka ɗale jani wore jaɗi e holla ɓiɓɓe felle nanga cuggiraji bilagaji sagar lotoro e gallaji bandu men sa waɗi ɓinguel boddi noon e poos ma Jalagi Samba fammi dille e ɓoƴƴali woto jikku bamu woodi albarka tattidi jooɗi albarka moɗon seydi ba en yiɗi biltir kadi e huɗum ɗum huɗi bildida e aynaɓe ya kon kaɗata on ɗawata on bonnata jikka Allah on janggani wurduɓe kaddaka goddol ñeeño ala ɗo goddol ceerno ala ɗo goddol sirif ala ɗo ala kala garɗo ɗo heeɓi fodde mum horɓe ɓe mbiya albarka lawɓe ɓe mbiya albarka mabuɓe wambaɓe ko mbiya albarka laare vejetere suudi nani ɗo ganduɗa baɗoɗi karoji ha yewdi sa nani karo waɗete tan ko nder duuɗu mawnani wona cuuɗi ɗi wona tarde kala ɗo garɗan tata kala waɗa karo ha yewdi sa nani noon tinno fewnu galle ma tinno fewnu galle ma yata Allah fewni galle o so Allah fewni galle ma yimɓe mbiyatama ya fewnu galle ma kala gartata kone feewi kala ɗo natɗa ko salde be tawata laaɓe jumaji nani koko mbaɗa karo ha yewdi kala ɗo paɗe ɓortete noon tata karoje mbaɗa ɗo ɗoyaade seedi fulɓe yo Allah junnu noon seydi ba en juɗɗen hen balɗe Allah ɗaccir hen saha e bawa Oumar Yero Bojil noddirte Oumar Kudde Siley baro dongal leɗɗe kecce e o wi Dia Oumar Samba mbimomen awi bisimilla maɗa ɗo hen a aten gendi fulɓe ujunnaje nogas mbuɗunani wiiɓe koye haala weeɓani e balle Oumar Mamoudou Bojil haɗata ɗawata bonnata jikka Allah janggani wurduɓe kaddaka waɗi ujunnaje nogas li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Huuɗi Mata Almami waɗi ujunnaje capanɗe 4 wiiɓe koye haala weeɓani e balle Ba Mama Samba Yero Bojil waɗi kadi ujunnaje nogas Dia Oumar Samba bisimilla maɗa ɗo hen ay aten Ba Hamidou Yero Bojil egga he mataraji honna mataraji pullo hoɗo beeli ladde guddu hotto beeli ñalda yehen waɗi capanɗe 2 ujunere wi Dia Oumar Samba bisimilla maɗa ɗo hen ay aten albarka 4 albarka gueloɗi tawi nden noon so ñeño rokkama nagge ne waɗat no ngayel gande kadi monti Ba Amadou Munda Bama Cowonaji wi Dia Oumar Samba hikka l'an 2024 mokkirimo ngeelo Ba Mamoudou Ama Siley waɗi ujunnaje nogas ɓoggol ngeloba ba nden no mbahota Sénégal albarka min beltima yo Allah junno juɗɗen hen balɗe tabari aha wallahi ko gonga bismillah bandiraɓe sehilaɓe woni dariɗen ɗo koye aten gendi fulɓe hande noon ko ɓuuram yeru deuxiéme mois l'an 2024 ɗo en ay ndimaɓe aten gendi fulɓe ko Dia Oumar Samba e Ba Sadio Ba Jalagi Samba Jalagi Ba Abdou Oumar Buulo wallahi eyyi Ba Yero Oumar Mbuuɓe guelel jimbi jamma tura suudu wala e diriya ndigi ɗuɗi tere ñaami teɓe jenga kajo jommar fati ñogaynako soɗɗinoma aynaɓe ndenda no woodi jamma hanki en mbaɗino salamu hakkude meɗen e ɓeeɗo worɓe fulɓe kolce tati haala ka ganduɗa firjaki ngaari mbiɗen Yero Oumar Mbuuɓe gonga nde wonno neɗɗo tawi aɗa haala hunde yata ko gonga e ma ta kadi aɗa andi ko gonga e ma bisimillaji ɗi ne timmi ƴeesa ɗe ene laaɓi tuɗaɗo Yero Samba Yero Bojil guelel jimbi jamma tura suudu wala e diriya nde min gari galle bam hanki ɓi Dia Oumar Samba aten galle goto hay goto amen kadi nangodirade ɓurɗe Allah tamen pulago o ko ne dari ɓurɗe Mamoudou gorko pulomo bonnani jongo bonnani oro lawɓe ɓe nana dari wallahi yummo moƴƴo malaɗo ma habbirɗa ko de hunde ko o woni yummum Yero Oumar Mbuuɓe gonga Dia Oumar Samba min ɗuggoyo nani ko ɓoggol biide cala bawlen gaari ndiyana nani e bani ɓuule e koyno jamani ɗuɗɗe wallahi Mamoudou albarka o wi Dia Oumar Samba ha joni guila jamma tan yettade ma joni mbiɗen ɗo on kalisaji
miseli mbaɗi mba albarka yo Allah junno juuɗen hen balɗe yoɗi biltir kadi e huɗo ndungu ɗi biltida e aynaɓe Allah ɗalɗen saaha o nayi bawal ngal juuta bonani joni ko ni tan de o ko yaro ma hankinde naɗɗen galle o ha yettade ma joni kala nde Oumar Samba haali seeɗa fof ɓe mbaddami yiɗi nimɓe kaali tammiro ko dañde kaali kono noon yo Allah junno juutden hen balɗe Allah ɗacciren saaha o nayi bawal ngal kadi huɗo aynaɓe ba en albarka yo juut wallahi mbaɗi mba premier deuxième mois l'an 2024 ɗo e nandimago aten to galle ba Yero Oumar Mbouke to galle ba mum ɗo en naati ɗo gorko pullo hanki min mbaddi buuɗi nanallay bani mbille koyno jamari ɗu kepiɗinoɗe kene kettiri gallaji jorɗi mbiɗi Allah juuɗe keɓani gartiri kuuna ley ñuñali kañum mbiyete nayyi to galle Yero Samba Oumar to Yero Samba Yero Bojel ɗo guelel jimbi jamba tura suudu wala e deriya Yero en ko ɗiɗo tokaraɓe inde tokaraɓe babiraɓe tokaraɓe jettoɗe tokaraɓe golle yo Allah ɗaldu en saaha o e nayi bawal ngal juuta bonani albarka dokke nayyi ɗi Hammadi Alsane Hammadi min kaldi téléphone aji hanki min baddino aadi leydi Sénégal mo leydi Gabon aadi o noon timmi jamma hanki o wija Oumar Samba mbimi nam o wi bisimilla ma mi rokkima 20 000 francs wiɓe koye haala weeɓane balle Hammadi Alsane Hammadi tawi mo Gabon o wi kadi Oumar Samba sa ari Gabon ko min jogui biyema retour bisimilla ma aten guindi fulfe mi rokkuma toon ɓigue nayyi ɓe bani mbille koyno jamari luuke piɗino jeewa makko garɗo moƴƴo mala ɗo ena noon billal birama dina remɓe gocetake gaari waɗi kadi ɓoggol ujunnaji jeegom wiɓe koye haala weeɓane balle eyyi ñeeño noon jogani dimo moƴƴo tan ko albarka yo Allah juutnu kadi min tawi oɗon mbawde jinnaɓe moɗon ɗon teddodiri ganduɗa e ñeeño on min tawde on ɗo ene ganduɗa hoore maɗa lawɓeɓe e maccuɓe ɓe kala hen neɗɗo haali ko foti haalde Yero Samba Yero Bojel albarka ba Yero Oumar Mbouke albarka beele heeɓe garnewa señaguiñaji ala ɗum yoni hankkadi pouso jamɗi keewi kalis guila hanki jaɓɓugol ngol ene yooɗi salamu o ene yooɗi ganduɗa hoore maɗa worɓe fulɓe hanɓe e bonnani pulagu guila Allah nani min galleji ɗi e wuuro ngo wayno ko bisimillaji tan timmuɗi e jeesa labde pulagu e yidde albarka yo Allah junnuno wadde hankkadi noon kadi kam haalde ko jinnomi haalde ko sabu so tawi rimɓe ma goni moƴƴuɓe ma tigui rigui yiɗɓe ma tigui rigui tan a wontat dima par ce que a hersat haalde hunde ɗum noon nen mbiɓe albarka Diallo Samba Diallo ɗalɗuɓe saaha en guinde fulɓe naaɓe mi salmini on mi juurima on kadi en mbaynodiri mbaynigo gowɗo yiyede hakkude Dia Oumar Samba e hebbiyaɓe gowɗo kadi yiyede hakkude Dia Oumar Samba e Aten naaɓe hoore ngeloba wona koɗo e nage ɗaccere ɗirki gila ko ɓooyi oɗo mbaynigo joɗɗo kadi baɗɗo fayida so ñeeño wattani haqqille tan so ari ɗo so ari e galleji mbaɗino galleji Diallo Samba ni tan haɓete kadi wiyata ko ma wayno Aten naaɓe ni kono ɗum yaɓani saabu ko hunde tawande ko fina tawa kala ko neɗɗo fini tawi janggi waawi yoddaɗe mum yo Allah ɗaldu en noon saaha o e nayi bawal ngal juuta bonani Allah hebbina arjigaji ɗi en ha yaaja hande gonɗe ɗo ko ganduɗa le 1 deuxiéme mois l'an 2024 ɗo ena ɗimaɓe Aten gendi gonga e ɗo ena to galle Yero Samba Yero Bojel ɗo Aten naaɓe fof yettude Allah yontaɓe ɓen ganduɗa nani kadi ko ɓiɓɓe yontaɓe ko suusɓe ɓiɓɓe kadi suusɓe to ngo raɗi ko ganduɗa hoore maɗa ceerne takki e mbal waldi woni ɗo ena ganduɗa ko gawde e nammade tar gudde e nammade ganduɗa raɗigo seeno kono timgo e mbal waldi gawde ɗe ene piɗi ko kanŋe catal kala e jontaɗo weltanama yo Allah junno judden hen balɗe min beltima seydi Ba Pullo en yo Allah ɗacciren saaha o ene bawal ngal ya barke Allah ene laaɗum joni noon ko Aten gendi